weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro molo to seyyen gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sinthiane gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijani alpha ba to moderne ha to galle makko sama sa to kellinkara kay hayɗi ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ETR ko établissement des travaux d'entretien routière ko société kalfinaɗo ko fate pewnitgol laabi e gardagol Ahmad Tijani Thiam e oɗo saaha joni société no tawe golle paydude no fewi e nder région mo Guidimaga to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall jamma hanki o mojjitima o yeehi to Touba o joddima e khalifa général mo Mouride ha joni to leydi Sénégal Ousmane Sonko gardiɗo lamda Pastef jinnoɗo yaade to Lomé to toriyede Batou to inviteno haalama yaltude e leydi ndi to leydi Mali to INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ɓe kolliri tigui altine paaɗo o ani altine ɓawo janggo koɓe natoɓe e ticket hofgo jungo taw ko dawal ɗiɗi ɓala taw ko ticket hofgo jungo balɗe joyyi to leydi Burkina Faso ma en kaali jillu biteɗo Kodja Konadi Bertien ko jagoɗɗo leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fati réconciliation woni beldital hakkude leƴƴi to leydi Nigéria ma en kaale jaltugol aduna chef d' état major général armée leydi ndi caggal kayde lana makko ndi o ko wanno accident to leydi kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to Palestine to dow laaci dentude Amérique to lewdi leytede Népal ha to Birmanie bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañoɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo wuro ba ko biyuma duttiɗo gagna ba ko biyuma duttiɗo maymuna ba ko biyuma duttiɗo oumar ba ko biyuma duttiɗo falli ba to Allemagne ko isuma duttiɗo boba ba to Italie ko tanum duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal gambinaɓe Sénégal naɓe ko taari ɗum kala ha tente saare tenengnaɓe kala jaltugola aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo koɓa ba yaltiri aduna duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom toon to saare tenen ñalawma hanki o wira toon to saare tenenga weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal a ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafoma nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala tani ko biyeteɗo Bouba Ba ene rutta duwawa dendagal bandiraɓe julɓe kala kono ne kadi wonande heblo sukaɓe Afrique ha tenti catal UK kame catal Italie kala yettini ɓattake o ko Bouba Ba taweteɗo toon to Italie. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri gandal hande jaadinɗo gandanawal e ɓalawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala ceerno Djiby Sy ne yawrana ustoraɓe gorago jippiɓe e leeso eɓe manimo e moƴƴani walla joguiɓe mani cetta kala omo safra jomumen ha jiito koyemen hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe e fannuji ɗiɗi heen fannu gooto so tawi a memiɗen leɗɗe fodde 13 rafi coomiɗe e ɓanndu maɗa ina jalta haa laaɓa haano haanirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma haa laaɓa ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskinallah ala haalisa miskinallah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno Djiby Sy so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi a ɗacci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta sara jeere ne tetta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to Nioro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni e nder windere kala maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra kista fibrome ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ɗanniyankoɓe ronkuɓe hebde kayitaji walla ɓe arsigaji men uddi joni joni jiituɗa keeɓa kayitaji maɗa jiituɗa hoorema hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe nadde dewle ronkuɓe hebde koɗanɗe omo yawrani kadi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e wonduɓe e badane o firta ɗum ha soro ladde maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti e nder leydi Sénégal o waɗi tour leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi e nder falde Touba to wuuro wiyetego Mbacké sa ari ha to wuuro Mbacké noon tollegal biyetegal Mbacké Dimbu woɗɗani daral mawgal taw ko daral baali so mawɗo so suka mon namdiɗa galle maître Adama Baldé kala ma adde ha yesso galle makko maître Adama Baldé kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde numéro uji makko bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro galle makko mbatta ko 77 351 77 23 saɗa yiiɗi hebdemo kadi to WhatsApp aɗa wawi wadde 77 454 27 09 maître Adama Baldé kadi ene tawe nder réseaux sociaux ji sa yi to YouTube a waɗi maître Adama Baldé jinganen fulɓe ma heeɓe en ko laaɓi jiiya toon golle paydude ɗe maître Adama Baldé waɗata maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e ɗiɗi lewru duujal woni lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie arti aljuma hanki o e nder Nouakchott lamorgo leydi makko caggal kay ummorademo to Paris lamorgo
wala fendo o yano non ko notiyade e bismango nando makko sehil makko hono Emmanuel Macron horejo leydi France bisminomo yo ar tawtorede batu taw ko batu mo bi iniri sommet sur le financement des économies africaines o tawi non ina ari jabbade mo to bo wallade diwoje ngal sito nakchota ina ari jabbade mo ton Wula Bilali on ko hore jagode makko wondude e ministre secrétaire général à la présidence wondude e ministre conseiller makko hono Bakumba e jagorde godde kewde wondube e golotobe laamu o tawi don kadi chef d'état major particulier makko wondude directrice adjointe cabinet makko e wali nakchot bangi hirnange wondude vice présidente conseil régional mo nakchot ha joni ko leydi Mauritanie keddodena jagordo leydi ndi kalfinado ko fate cellal ade kanyume gollidibe mum be koleri tigi bilan coronavirus aljuma hanki kikiide kirlo be koleri non ko ujunere temedde joyi capande jeejido e jeejido neddo holkisono e nder hen non capande tato e jeetar tawama e jaati ko fidabe moroso coronavirus e nder be cellano be kadi hen no gati dilo kepti cellal men hano hanitni parti galleji men hay neddo goto ala mo rafio yobi en koleri nyalawma hanki o neddo goto rafio yobi ma fittado mudum ha joni ko leydi Mauritanie keddodena commission taw ko commission dendindo jagorde kewde e gaddugol hoore jagode leydi ndi be jodima nyalawma aljuma hanki o batu mabbe on batu non ko halfinabe ko fate rewindade to mboros coronavirus o yarata e salade cargol makko e ndara batu mabbe aljuma hanki o non kambe kala be pelliti ko fate kulala hirtolelo woni couvre-feu e ngal jokka ha joni e ndara jokuli leydi he kala be kolli non à partir de nyalawma aseta hande wala jamma hande o à partir de minuit woni 0 heure ha 6 heures subaka kulala hirtolelo koko jokkata e ndara jokuli leydi he kala be mbadi erango non be koliri kadi wonde e odo saha joni e be mbadi erango faade dendangal besngu leydi ndi kala hay sinno kay e odo saha joni boroso fuddima folede yo yimbe be tinno yo jokku ko fati kay e respectude ko wiitede geste barrière non woni salade jiñodirala e sodorade sabunde kala saha e wadde cuumorgal e kala nokkuji to natta e dum woni erango mbadi ko fati kay e odo saha joni ko jogita ko buri yawde kay habade odona boroso coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie kedden jeen hato Guidimaga région mo Guidimaga hono no mbirune gardini kabruji men société ETR woni établissement de travaux d'entretien routier ko société halfinabe ko fati fewnude e pewnirgol laabi e odo saha joni mo Ahmed Tijani Thiam ardi on société woni directeur général la société o e odo saha joni non on société ETR omo tawe tigi e ndara fande Guidimaga e ndar région mo Guidimaga omo tawe ton e golle paydude no fewi de woni e gollade e odo saha kala ena golle non ko fewnude kay dendangal laabi bonnodi ton taw ko toboji di ndungura man bonno ton e fewnude kadi ko wiitede réseau urbain tawtedi e ndara wuro Sehil Babi on société kadi mawdarom toppitade lawol kay tuggi ko fati tuggi Sehil Babi ha yetto kay haydi lawol gudrongol dendangal nokkuji de toboji ndungura man di bonno wawa fewnitede hano hanitni be mbawa kadi toppitade ko fati kay ƴettude peeje habade kay falade ko fati ndungu payado yikko gila bonnude laabi ɗi hono kono bonirno ɗum hitande rawane nde ni ɓe kolleri noon e oɗo saha joni noon ko peeje gollotoɓe hen ɓe noon ƴetti peeje mawde no fewi ko fati kay gila ko wiyete e ɓena ƴetti peeje mawde no fewi e oɗo saha joni gila ko wiyete nivellement laabi ɗi ha ko wiyete pavage e ko wiyete remballage e ko wiye ɗum sociéji e dépendance uji ɗi kala siftinde on noon ɗum rawane ngu laabi kewɗi bonino toon ha tengtinara fande Guidimaga hondude e pomuji e goudrongaji kewɗi bonino toon e oɗo saha joni noon yidde laamu ngu kay ko société ETR on daron dole mum ponno meɗen wawa fewnide ɗiɗon laabi kala e falade kadi laabi ɗi bonde e ndungu tijjangu ko ɓoyani ha joni ko leydi Mauritanie keddonen gendarmerie halfinaɓe ko fati e nden ka ekkisal falde région mo Trarza ɓe kolori tigui wonde ɓe teɓima malinaɓe sappo ene jogui carte d'identité ji Mauritanie naɓe taw ko yinnoɓe nadde e nder wuro Nakchota ɓe teɓa noon ko nder région mo Trarza e hollirama kamɓe kala ɓe jogui ko carte d'identité ji Mauritanie naɓe taw wona carte d'identité ji mabɓe e oɗo saha joni noon gendarmerie o laamu ngu kala darde men kay oɗo saha joni ko yidde hebde kay andude hol jeeɗo ɗiɗon carte d'identité ji e yidde kadi nangude ɓen wiyeteɓe passeur uji woni daratoɓe nden darde ne gadda hoɓɓe taw ko dawani lawol e ndara jokli leydi Mauritanie ha tengti noon e ndara lamorgo ngo ha e ndara lamorgo to banggue faggudu leydi ndi kala ɓe kolleri noon e oɗo saha joni ɗina losgoji nana jokki beele ne ande kay jeeyɗo ɗiɗon carte d'identité ji ɓe kolleri kadi e gamɓe gendarme ɓe e balle ɓennuɗe ɓe teɓinoma yimɓe hewɓe taw ko dartonoɓe wadde ko wiyete trafic drogue e nder nden falde ha e yeyannoɓe dabeje taw ko gujjannoɓe dabeje
tanen en jeeya e nder nokkuji ko wayno tigi to wadanaga ha to medere dam ha to wite erkisa kalam de kolori oɗo saha joni gendarmerie onan darino dole mum fonno beele kay haɓade dendagal pelle ɗe ndewani lawol tawa teeɓi e nder falde nde kala so ɗum mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena famille Doudou Ndiaye Rose to leydi Sénégal tawe kay gila aljuma hanki o e sunare mawde ne fewi jaltugol aduna noon goto e ɓiɓe Doudou Ndiaye Rose biyetenoɗo ɓiɓɓe Doudou Ndiaye Rose biyetenoɗo Balla Nara Rose noon o wurno ko to leydi Italie o dari noon dole makko ponno kay jokkude meccalla jinnaɗo makko ɗaccirnoɓe ko fati kay e fiide buubaji to diaspora siftinde o noon Boubou Ndiaye Rose ko piyannoɗo buubaji molanteɗo Allah no fewi gana mo hono mum weɓani e nder leyɗele Afrique kala ɗum saabi noon ha o wiyanoma hettanoma inde kay ɓe battimo widemo kanko Doudou Ndiaye Rose ɓe battino widemo wonde kanko woni mathématicien de rythme Allah e makko kay laaɓade gollal ngal kanko Doudou Ndiaye Rose noon o yaltino aduna kilo ñande 17 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 ñalawma hanki one ko ɓe yi ko biteɗo Balla na Rose kañuma yalti aduna eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yafoma harnamo aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko ko jinnoɗo yaltude e leydi ndi yaɓande kay to Lomé yaltude leydi Togo yannoma toon noon ko notuyade bismago fedde inde fedde taw ko fedde wiyetede kaku no book point tawtoɗo yede batu noon ko fate avenir français femme noon tawa kadi ko ngoɗo hono juge mo deuxiéme cabinet mo leydi Sénégal haɗimo yaltude e leydi ndi on leddi kay hono biyeteɗo Abdoulaye Thioune on woni juge deuxiéme cabinet holliri tigui wonde kanko Ousmane Sonko caggal kay e oɗo saaha joni omo tuuba ko fate viol oɗon suka debbo biyeteɗo Adji Sarr ɓaade kay o suwa hettede ko fate fonde dossier o e oɗo saaha joni ɗeɗo kuule tati tawateɗe e code pénal mo leydi Sénégal woni kuulal capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi e kuulal capanɗe jeeɗiɗi wontude e kuulal 190 taw kadi ko di code des procédures pénales mo leydi Sénégal ene kadi mo yaltude leydi ndi e oɗo saaha joni Khouraychi Ba noon ko avocat makko woni ko jikkintoɗo makko kanko Ousmane Sonko on noon yadani hen o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni wonde kay oɗon Abdoulaye Thioune gonɗo juge deuxiéme cabinet wondude e procureur kala woni koye buɓɓade e oɗo saaha joni kono kay ala kala hay kuulal gotal ala bawgal hadde Ousmane Sonko e oɗo saaha joni yaltude e leydi ndi siftinde on noon ko guila ñande 6 lewru mars guila nden noon kanko hono biyetenoɗo Samba Sall gonnoɗo doyen de juge ko kañum tigui wanno tigui Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen gardini kabaruji men Macky Sall ko hoorejo leydi ndi teskama tigui jamma hanki e suuɗayru walla mbiyen e suturu o ƴetti werlam makko o yaɓini to Touba o joddima noon e khalifa général mo Touba ɓe jewtidi ko juuti noon ha e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe nana tigui gone fepidade beele kay ene ganda holko saabi kay jillu ngu mo waɗa ɗum jamma e holko ɓe kaldi toon e holko saabi kadi hay nokkuji kewɗi wona galle présidence wona hay nokku ala to haala ko fati e nguɗon jillu ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal aljuma hanki o pelle kewɗe tawa ɗe gona pelle laamu woni ko witede ONG tawa kadi ko mbaɗi boɓodiral mumen aljuma hanki o to place de la nation nokku to wiyeteno ex obélisque noon ko sababu boɓodiral ngal noon ko yidde hollirde metta mabɓe kadi e jaadani dendagal gueɗe kamtude nde batteɗe e oɗo saaha joni e ɓesgu Palestine naɓe nder leydi Palestine e ɗiɗon wargoji e bombardement ji ɗi leydi Israël wone jorde mabɓe kala jamma e kala subaka e kala waktude na bomboje ɓe mbaɗi moɓodiral mawgal noon yimɓe hewɓe pelle kewɗe notitima hen ko wayno ɗeɗon pelle ɗe gona laamu ko wayno fedde witede jamma e ligne jamma wondude e ligue des imams et des oulémas de leydi Sénégal e pelle kewɗe koɗɗe notitima hen kolliri hen metti mumen wonde kadi jadani e ko laamu leydi Israël wone wadde kay oɗo saaha joni ɓesgu Palestine ɓe mbaɗi eram kadi faade Macky Sall hoorejo leydi ndi haalata daade dow haala ha laaɓa ceera wonde kay yadani eɗen gueɗe wawa kadi felde leydi Israël wasa momde e konguɗe mum e kala saaha ko fati kay e ko laamu leydi Israël waɗata ɓesgu Palestine eɗen teski noon e kala saaha gueɗe kamtude ne fewi ne mbaɗe julɓe taw ko leyɗele ɓaleɓe koddiɓe men kono noon en kewani nande guila ardiɓe men ha to ardiɓe banggue diine ha to ardiɓe banggue aadaji kala en kewani nande walla wadde seppoji men hollide mette mumen
eɗen gueɗe batteɗe julɓe kew gure leyɗele kewɗe tawteɗe e leyɗele takkiɗe en kono en teskima so tawi tan ɗum waɗama to leyɗele arabeɓe walla to leyɗele waɗeɓe enen teski ɓe jaltaɓe gulla ɓe mbaɗa manifestation ngaji ɗum noon eɗen jiiɗi andude holko saabi ɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko e kala saaha no ɓe kewade kala subaka so huccide leydi ndi haala bulletin de santé to leydi Sénégal yadata e ñalawma hande o ko fati e mboroso covid 19 ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi he kala ko ujunere temedde jeegom capan tato e yimɓe tato kolkiseno e nder holkiso he noon capanɗe tato e jeenayi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holiri tigui e nder temedere kala hen ɗiɗi piccal capan tato e jeenayi ko fiɗaɓe e nder ɓen capan tato e jeenayi o hen sappo e tato koko wiyete contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o nogas jeegomo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ɓe ƴetti ɗiɗon rafiji e nder ɓe cellano ɓe kadi nogas jeetato kepti cellal men paati galleji mumen yimɓe jeeɗiɗen tampi sanne ma ballite to banggue fofang tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ñalawtugui hanki faade hande neɗɗo goto hawre ladial leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe nayyi e goho ujunere ene fawi capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol corona hen capantati e jeenayi ujunere temedde jeeɗiɗi capantato e jeetato keptino cellal men hano hannirta ni ujunere temedere capantato e neɗɗo duttino e jomumen e oɗo saaha ñalawma hande o ko temedere capanɗe jeenayi e yimɓe tato keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kala hitande commission halfinaɓe ko fati e jangde sukaɓe rewɓe e nder leydi Sénégal ne waɗa kimtol mum woni rapport mum ko fati kay e ɓen sukaɓe rewɓe ƴettoɓe deedi e nder année scolaire ɓe kolliri noon hitande hikka nde hay sinno rewɓe hewɓe ƴetti deedi e nder année scolaire ɗum ustima par rapport e hitande 2019 e hitande 2020 saabu hitande 2020 ɓe kolliri tigui ujunere capanɗe jeeɗiɗo e joyo suka debbo ƴetti deedi e nder année scolaire o so tawi ko hitande ujunere temedde jeenayi e sappo e jeenayi woni ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayi woni 2019 hollirnoma nden hitande ko ujunere temedde tati e nogas goho debbo suka debbo ƴettino deedi e nder ɗiɗon année scolaire ɓe kolli kadi ɗum noon ɓata ngo noon waɗi tigui ko tugui ñande ɗum noon ɓe tugui ko guila sappo e joyi lewru octobre 2019 ha ñande capantati e goho lewru juillet e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nder ɓen sukaɓe ƴettuɓe deedi kadi hollirama hen nogas tati piccalla capanɗe jeenayi e goho % ko sukaɓe rewɓe tokkosɓe yaroɓe hakkude duuɓi sappo e jeetati faade duuɓi sappo e jeenayi ha joni kabaruji men e ɗemgal pular selnomima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen aljuma hanki o subaka law banda o hoorejo leydi Mali e tawa ko e laamu sabbudde joddima tigui e hoorejo jagoɗɗo makko woni Mouhtara Wane ɓe joddima noon waktuji juɗɗi no fewi ɓe jim noon ko caggal kay waktuji seeɗa tan nde kanko banda o arti tigui e ɗemgal makko to France taw to yeyde batu taw ko somme bannoɗo toon e nder jonde mabɓe noon ɓe jewti ko juuti tawa kadi ko toɓɓe ɗiɗi ɓe ɓuuri yewtude toɓɓere arwani noon koko fati kay e jagoɗɗo gouvernement kesso woni tigui jagoɗɗo e oɗo saaha joni nde kanko Mouhtara Wane ɗe wiya yo suɓo guila kay oɗo saaha kala toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon koko fati kay e tikkere hofgo jungo wonaga oɗo saaha joni taw ko paralyse dendagal leydi ndi kala taw ko ngal loccatal biyetegal INTM woni union nationale des travailleurs du Mali woni tigui e oɗo saaha kala nder leydi Mali tawa kadi ko ƴaminiɓe jokkude tikkere hofgo juuɗe men e altine paaɗoɗo hen e balɗe joyyi ɓe kolliri noon yidde mabɓe kamɓe laamu ngu noon woni banda o e Mouhtara Wane kala yidde mabɓe e oɗo saaha joni ko ƴewde peeje kala beele laamu gouvernement kesso ne wawa suɓede e oɗo saaha joni wawa darade toppitade kay no ɗiɗon toɓɓe kala mbawiri hujubtirede beele kay leydi ndi e ɓamta golle hano hannirtini e oɗo saaha jusitinde on noon oɗo saaha kala kanko banda o hoorejo leydi ndi e kala saaha omo joddo e dendagal déclare classe politique guila kay ɓeɗon tawa kadi ko witeɓe la classe politique ha witeɓe force vive ha witeɓe les religieux kala omo joddo e mumen e société civile kala omo joddo e mumen foof noon ko yidde kay jaam e pamodiral yo heeɓe hakkude mabɓe e ɓesgu leydi ndi kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ko fedde hujjokkintoɓe gollotoɓe nder leydi Mali wonɓe tikkere hofgo juuɗe men ɓe mbaɗi communiqué mabɓe ñande aljuma hanki o ɓe mbaɗi communiqué mabɓe noon aljuma hanki o siftinde o noon fedde nde guila sappo e jeetati lewru dujal hitande ujunaje ɗiɗi e sappo ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe goni tigui koye tikkere mabɓe hofgo juuɗe ITN noon e nder communiqué mabɓe ɓe mber communiqué o noon koni ɗum lelori wonde bureau exécutif fedde INTM woni union nationale des travailleurs du Mali e partenaire uji mumen hewɓe taw ko se hujjikkintoɓe tawateɓe e nder leydi he ɓe beddinoma momaɓe d'ordre de grève ɓe noddino yimɓe
ɓe kala nde natata e tikkere hofgo juuɗe e koleri noon yimɓe hewɓe e pelle kewɗe gollotoɓe hewɓe notitima e tikkere hofgo juuɗe nde saabu kayi ɓe kolleri tigui notitima e tikkere hofgo juuɗe taw ko tikkere hofgo juuɗe nga balɗe 5 woni tuggi 17 ha 21 lewru mai hitande ujunnaji 2 ɓe kolliri noon yimɓe hewɓe notitima e oɗon ndeɗon tikkere hofgo juuɗe saabu kay e nder région ngaji ɗi kala e nder temedere kala hen 90 mbawi tigui hofde juuɗe mumen woni 98% so tawi noon ko nder Bamako lamorgo leydi ndi e nder temedere kala ko 96 neɗɗo kofi juuɗe mumen woni 96% ko yeehi tikkere hofgo juuɗe ɓe mbaɗi noon erago eɓe jetta dendagal gollotoɓe kala e pelle gollotoɓe kala wawɓe kay notitade e jebde nden tikkere hofgo juuɗe eɓe jetta kadi ɓeɗon yamirnoɓe yo mbar ko wiyete service minimum woni e nder nokkuji ko wayno hôpital uji hay sinno yimɓe naati e tikkere hofgo juuɗe ne waɗa gollotoɓe seeɗa taw ko wonoɓe toon ɓe mbaɗi service d' urgence jaɓɓade ɓe cellani e kala tampuɓe ɓe jetta ɓen noon wawɓe wawde notitade e wadde ɗeɗon golle eɓe gandina noon dendagal ɓesgu Mali kala yo andu dendagal toɓɓe ɗeɓe binduno ɓatake faade e laamu faade oɗo saaha joni hay hen diga ala ko laamu ngu notitiɓe e ndin mbaadi noon eɓe indina dendagal ɓesgu Mali kala wonɓe nder leydi ha e caggal leydi kala wonde koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe dawal ɗiɗiɓal ɗum noon fuɗɗoto tigui ñande 21 fuɗɗoto ñande 24 woni tigui altine garowo ha yetto 26 lewru dujal hitande ujunnaji 2021 gonɗen ɗum ha joni ko leydi Sénégal maydi Mali keddoɗen jeena ha to kayi commission mo 2e arrondissement mo Khaye e gaddugol commissaire de police Moustapha Diaguité ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e fedde wuyɓe ɓe hinde taƴoɓe woni tigui coupeur de route to tampinnoɓe yimɓe tawtoɓe e falde ha tengti dawgoɓe e lawol hakkude to wiyete Koulon e to wiyete Bankesi e to wiyete Bankasi noon ɗum noon saratam ha tengti noon e lawol dewwol sara aéroport to ɓe mbiyata aéroport mo dang ko ñande jamma 16 ina weta 17 dujal gonɗe nu sagata gorko sanga 2 heures jamma kañum tigui noddi laamu ngu andini ɗum te noddi police ji ɗi wonde kay yoɓe gandu daɗoɓe taƴoɓe nana e dow ngol ɗon lawol ko ɗon ɗon noon commissaire Diakité Moustapha Diakité yamiri dadiɓe mum nde mbawata jippade sillo tehe nde ɓe gaari haaɓe jetti noon ɓe mbawi tigui fawde juuɗe mabɓe e ɓeɗon waɗoɓe ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi ɓe tawiɓe noon eɓe nangui sagataɓe jeegomo eɓe menace ɗumen taw ko arme blanche eɓe jogui jasiji e jambe e labɓe ɓe tawama kadi eɓe kepti motoji kewɗi wonde e gueɗe kewɗe no fewi ɓe tawama kadi eɓe jogui ɓoggol ɗon ɓe kaɓɓata ko oto banggue e lawol ɓe kaɓɓa oga banggue so joom moto arini doga tawa yiyani ko hen heewi loggade yana ɓe kepta ko joguino kala ɓe kepta moto muɗum e oɗo saaha joni noon commissaire o holiri kamɓe kala caggal nde police o gayni e mabɓe losgoji nana waɗi ɓe kay e mbadi dépôt mandat de dépôt eɓe paadi visage mabɓe faade kasoji mawɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jeen ha to rewo leydi ndi to rewo leydi Mali to fande gawo e nder région biteɗo nettilik 60 kilométre hakkude mum e wuuro gawo koto transport kañum toon yaɓi pitola bombe o ko famdi kala 16 mo neɗɗo wasi hen fittani mum ɗon e ɗon fodde 40 wonɓe mbarmi hen barmande musmen no fewi e nder hitande 2020 bomboje tufanode e laabi ɓe mbawi yoɓade pittade 90 mo neɗɗo ɓe mbawi no barminde kadi fodde 160 neɗɗo ɗum noon tawa kadi ko bilan e oɗo saaha joni kolliraɗo ko fati e nder ɗiɗon nokkuji hollirama kadi ko ɓuuri hewde wasde pittali men eɗen bomboje tufateɗe e lawol ko jamboreɓe woni civil en kañumen ɓuuri bomade hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen Kouadia kona Bertin ko jagoɗɗo leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fati beldital woni ministre de réconciliation nationale leydi ndi omo tawe jillu makko e nder leydi Burkina Faso hono nanɗo makko sehil makko biyeteɗo Zefran Jabire hon jagoɗo kalfinaɗo ko fati réconciliation mo leydi Burkina Faso wawi bismademo ɓe jewtidi no fewi guila ñalawma hande o hollirama tigui ɓe umminima golle noon ko yidde kay ittude dendagal ñonkoto e dendagal sikki sakkaji e tumamuji e tikke tokose gonnode hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi beele mbawa gollidade hano hannitini siftinde o noon kanko biyeteɗo Zefran Jabire guila kay o suuɓa e oɗon poste omo darina dole makko ponno e nder leydi e kala weltitide dendagal parti ji politique e dendagal yimɓe wonɓe tikkere kala ha tenti kadi yidde weltitinde leyɗele leydi ndi e leyɗele takkiɗe tekkodiri kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar senumima to leydi Burkina Faso koto leydi Nigéria paɗen arɓe leydi Nigéria ene tawe sunare mawde no fewi guila aljuma hanki o caggal kay jaltugol aduna gonnoɗo chef d' état major général armée leydi ndi ko lana makko diwa ko noon caggal nde diwi aéroport biteɗo Kadouma état mo Kadouma caggal nde diwi ɗon ko ɗo ɓoyani ko ɗon
tigi hélicoptère walla laana makko ndiwa ko waɗi accident ko hen wasi fittadu makko siftinde noon koye lewru janvier hitande 2021 ko hen tigui o suɓa noon tawa kadi ko Mahamadou Buhari horejo leydi Nigéria kañum suɓinomo waɗimo chef d' état major omo wiyeteno ko général Ibrahima Attahiru koye nder lewru janvier mbiɗen o suɓano o waɗa ko wiyete chef d' état major général des armées mo leydi Nigéria ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto Birmanie paaɗen roɓe ɗen wiyeteɓe KIAA woni tigui roɓe ɗen wi taw kadi ko wiyeteɓe force de l'indépendance de Kachin ko pelle joguitiɓe e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi janggu mabɓe aseda hande on e nder base uji kewɗi militaire tawateɗi e nder wuuro witengo Askamti noon tawe to rewɓajo hirnague leydi ndin kamɓe noon ɓe kollirti koɓe jaadani e laamu militaire uji derguiɗo ɓe laamu ndi jooɗi e jappere laamu guila nden faade e oɗo saaha joni e kala saaha kamɓene eɓe mbaɗa janguji mabɓe dadiɓe leydi ndi hollirde ɓe jaadani e oɗon laamu tawa ko laamu militaire koto leydi Palestine paaɗen ñan guila to nokku wiyete Gaza noon Hazam e oɗo saaha kala kila ke wona balɗe 11 ɓe gonno tigui koye kala saaha ruɗade bomboje e pettoje ɗe dadiɓe leydi Israël gonno e jorde mabɓe e kala saaha e oɗo saaha fodde balɗe 11 noon bomboje e pettoje ne joore mabɓe e ɗeɗo balɗe noon kila hanki koye cessez-le feu ɓe goni hollirama noon e oɗo saaha joni kamɓe Palestine naɓe ɓe puɗɗima yaltu tigui yewde kay bonande nde no foti e safrude yoga e gañiɓe taw ko gañinoɓe e nder ɗiɗon bombardement ha joni kabaruji men to dowlaji dentuɗi Amérique paaɗen jeen ha to établi e wuuro wiyetego Minneapolis ko to Minneapolis noon e oɗo saaha joni ko pellodiral kadi waɗi toon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe jeetato woɓɓe mbarmi hen siftinde on noon to Minneapolis ko nder gon wuuro biyetenoɗo George Floyd tawa ko ɓalejo policier goto boɗejo yoɓino fittade makko tawa kadi ko diccino hofuru mum e dande makko ha o ɓuuɓi koto leydi wiyetedi Népal paaɗen Népal noon waɗi disu woni tigui sammini ha laaɓi suudu sarɗiyeji leydi mum ɓe mbaɗama disu kamɓe kala siftinde noon nder lebbi 5 ko gollo waɗi lawol ɗiɗi ɓiwol ko parlement mabɓe ene waɗi disu ɓe kolliri on koye lewru novembre dartodu woni tigui nden ɓe jahata sumgoji suɓade sarɗiyeji keesi e nder leydi hen kabaruji men jolam kabaruji men musidɓe tedduɓe koɗo kaɗirɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ñalawma hande o ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.